ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to galle ceerno Mouhamadoul Amin Ly to dumga wuro Alpha e ko taari ɗum kala ko on waktu yoni ha e nder galle ceerno Abbas Sow to ɓokki jawe e ko taari ɗum ene jeeya e gardidi kabruji men khalifa général mo Madina Baye woni Serigne Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass holliti metti mum no feewi oɗo saaha mo gonɗen fitinaji baɗaɗi toon to juma mo Al Aqsa to leydi Mauritanie gonnoɗo hoore jolidi ndi woni Mohammed Ould Abdel Aziz ñalawma hanki o caggal nde dari e yeeso loskoɓe fellitama o udde e nder galle makko to leydi Mali laamu leydi ndi juuli ñalawma hande o caggal kikiɗe hanki o ba ndaw hoore jolidi ndi ne yaltini ɓatake mum farude e ɓiɓɓe leydi ndi kala taw ko ɓatake duwaw e julmo wuri to leydi Guinée Conakry kabaru belɗo wonande julɓe leydi ndi caggal nde ɓe kaɗano moɓodirde balɗe sappo cakkitiɗe rewde Allah jumaje jamaji kame julde korka julde jumaji kame boowe kala jagorɗo kalfinaɗe gueɗe diine holliti ɗum wattama yamirore to Côte d'Ivoire laamu ngu e ɓiɓɓe leydi ndi julɓe taweteɓe leydi ndi juuli ñalawma hande o ko wona ɗum ko capanɗe tato e jeenayi sous officier kañumen dari e yeeso tribunal mo militaire kabruji mene ɗemgal pular manaw en ha to leydi Ghana Burkina Faso kame Nigéria ha to Tchad kame Mozambique ha faynma toon to Israël kame Palestine musidɓe tedduɓe wotto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy lasrari yanke laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi joguiɗo caɗele dewgal joguiɗo caɗele ɓesgu joguiɗo caɗele cellal kala ne jokkodirɗa e ceerno Djiby Sy ma humpito hen ko laaɓi ceerno Djiby Sy ne yawrani gorko ustoraɗo goragu walla mo ndiyam goragu mum manki ceerno Djiby Sy ene yawrani debbo joguiɗo kis walla fibron donkuɗo ɓesnude ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe e sifa mbadiji ɗiɗi 19 rafi e 13 rafi omo sammita ha laaɓa ha wayano kom wona an wonduno henni ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo ƴewgal so tawi a jokkodirema ko acci adresse maɗa kala ɗo gonɗa e windere nde mawa artema ha wayno kom oɗon gurduno jamma e ñalawma ceerno Djiby Sy tawete ko to leydi Mauritanie Nouakchott leegal biyetegal a netet sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00222 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy haɗani Mauritanie tan base makko ne tawi toon to Mali Nioro sa yiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 00223 90 22 94 71 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu cafrowo saaha mo safrira Allah ɓolo so wona on joguiɗo rafiji ɗiɗi ko wayno rafi hoore mo seedineji mbahliti walla on jarowo barogala ceerno Djiby Sy ene andino dendagal safiyankoɓe ɗi mum kala kamɓe kala yo mbaddu junggo e faandu ɓe ballodira moni kala nde serata e caɗele musidɓe tedduɓe mbadden danɗo faade ceerno Djiby Sy kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari 12 duƴala hitande ujunnaje 2 e 21 yonti kabruji men e ɗemgal pulara jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene waɗa julmo wuuri dendagal heɗɗiyankoɓe mum ɗo mbawɗon wonde kala oɗon mbiye oɗon jarlo oɗon jaafo yo jomiraɗo rokku en tawede mo wuuri taweɗen ɗeydi e golleji men e softede e cellal e yajede e ɓural kala
e jaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe ne ɓattimona ene yahana mon kala ɗo ɓuuri woɗɗude eɗo ɓadi kala ngam humpidde ɓuuri humpitade ɓuuri humpede enen kala ndendi ko onon min gonani ɗo henna ko minen gonani on ɗo henna enen kala ko en neɗɗo goto oɗon jarlo oɗon jaafo ko suuɗi e ko feeñi kala kabruji men e ɗemgal pular no gownoɗen wadde e kala ñalawma e nder lewru korka ndu so jaɓɓade ceerno Khalid Abdoullahi Sy taw ganduɗa duɗala taw kadi ganduɗa fedde woninde jaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene woyi wadde kala hitande ko wiyete tafsir Qur'anil Karim gam faccirde haala Allah ka yimɓe mbawa famde tigui rigui ma en ketto e uddirɗi wonande tafsir mo ceerno Khalid Abdoullahi Sy waɗanno e nder jaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe. Seeɗa neɗɗo sa wi noon o wiitoma noon o dogata amiɗon no moƴƴi oɗo Khannas kala ɗo en o woni ɓi Iblis ɓurɗo bonde e ɓiɓɓe Iblis o heedi nder ɓerde faami oɗo woni Iblis nanguɗo e junngo mum caggal Allah huuɗimo kanko o naata ko jeyge Allah wimo an ko jeega paaɗa o ƴetti Khannas o nayi to baba Adama baba Adama o de ko ɓiyam nehanammo jangguinamo min kam mbaɗa ko jeege paaɗe mi dañe ɓesgu kam naata o aljanna baba Adama wi baasi ala o yeehi baba Asama hirsi ɓiɗɗo ubbi ɗum leydi o artoye ñande wonde o wi baba Adama to ɓiyam woni o wi ɓiye kay mi hirsimi ubbi o yala wona ɗum mbimami ɗum ko ya jangguinanamo o wi tubuɗam o yahi ko jiita to ko kanko woni toon o yehi o daari yanade he o wi Khannas windameyi o wi yaltu boowal Khannas yalti daari fami o wiyata jehen o yehi to baba Adama o windama mbimo ya jangguinanamo wiyani ya warma o ɓurani wawde warde o yeehi baba Adama nangi Khannas hirsi ɗum taƴi tewo loppi ha ɗiggi a faami liiri ha yoori unti ha ɗiggi a faami waɗi ɗum pundi ƴeeri e maayo watti gongol o wi baba Adama to Khannas woni o wi mi warimo mi taƴi tewo mi loppimo mi liiri ha yoori mi uni hen wotti condi mi ƴeerima e maayo o yeeya o yaha o rumti yimɓe kanko Iblis o noddi Khannas e maayo he a faami Khannas notimo caggal o yecciri o tawi Khannas noyi koye ɓerde yimɓeɓe joogi e maayo heɓe jaari ɗum waɗi kanko o heedi ko nder kanko bonnata hakkude yimɓe kanko woni gaddawo gañgu en tikkere en kareli en ɗum waɗi hanke o naati nder yimɓe kanko o yaltata ko nder tan o woni a faami o wiide Khannas sadagallahu mawlana al-azim sallallahu ala rasulillah. ɗum ɗo henna wonno facciro deftere e nder jaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ene adori gila tan hitande ujunaji ɗiɗi e 15 ha yettiɗo henna kala lewru korka deftere Allah nde ne faccire ɗon yimɓe kadi mbawa famde ko Allah haalani en ko nde tawno haala Allah ka addira ko hananen so en nani kadi en jab Khalid Abdoullahi Sy jaynde weltare ɓiɓɓe fulɓe e hettiyankoɓe mum kala ene dutta teddungal faade e ma ene mbima yo jomiraɗo nurɗina gandal ngal an e waɓe no mani kala kabruji men e ɗemgal pular no woyi wadde jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Sénégal kala subaka so huccidde ɓesguji leydi ndi kala andinaɓe oɗo henna borosmo coronavirus ɗo yarata e nder leydi ndi 1994 woni ƴewdaɓe tawane jogui oɗo henna borosa ko 33 sappo e ɗiɗo ko memodirɓe ɓen joguinoɓe oɗon ñaw nogas e goho ko rabaɓe anda ka raɓɓe ɗumen 33 e ɗiɗo keeɓi cellal mumen sappo e goho neɗɗo ne ballite fofandu hanki neɗɗo goto wasi hen a fittandumo ma ko wona ɗum ko leydi Sénégal heeɓi ballal ɗimmal ko fate banggue oɗo henna vaccin kene fotta wonde 30 ujuwal men 60 ujunere dose taw ko iwi ko toon to Sine e wiide ambassadeur mo leydi Sine taw koye ɗiɗo henna a ñalɗi jawtuɗi ɗo henna ɗi wuyɓe tampinnoɓe taw ko wonnoɓe hakkude jeeri e waalo ne gone oto mumen e kala saaha ne jillo kala ɗo jii jawdi damdi mbeewa mbaalu kewani ɗaccude kewi tan ko tongude nawa jeeyoya tampinnaɓe aynaɓe no feewi ha caggal haalullaji keewi ha ganduɗa aynaɓe hewɓe taweteɓe nde kala jeehino ha toon to doɗela gam wullitade dadiɓe taweteɓe toon ɓenne kadi mbawi tigui nottade no feewi toon to département mo Podor ha ganduɗa ɓeena wuyɓe ñande aljuma jewtuɗo hen nde ɓe jilli toon to waalo to e nokku biyeteɗo Saare Poli ha ganduɗa toon sofor dognanoɗo oɗon oto wiyama teɓ hayso tawi woni wuyɓe heddiɓe nanggaka kam kono kanko o lombima e juuɗe ɓen dadiɓe ne gasa ɓoyata kamɓe kala ɓe mbiye teɓ eɗen mbiya tan yimɓeɓe
kalni jiɗon gujjo hayso ɓiye hollir ko gujjo mbasa sudde de tawno sa suuɗi ma wiɓe kew e nder diwan o taw ko kanko jeeyi sababu ha yimɓeɓe kala pittali mumen mbatta ittede heena oɗo saaha mo gonɗen ko luural manggal teska ko fate banggue yiide lewru e wasde yiide lewru hayso tawi woni won wiɓe jii lewru toon to Sinthiana Sinthiou Garba kame weeli ngara fulɓe ne tawe e nder ferlo ɓe kadi kolliti ji lewru jeeyi sababu Sénégal won julɓe hayso tawi woni ɓe kewani janggo noon laamu ngu kame yogay halifaɓe taweteɓe nder leydi ndi ko janggo alhamisa piɓi julde Madina Baya Sirinya Mouhamadoula Mahadi Ibrahima Niassa woni khalifa mo Al-Fayida Tijaniya kañum ene jogui fidelen taw gaɗa kene wona million ngaji yonɓe e nder windere nde ha tenti toon to Nigéria hankiɓe kolliti mette mabɓe no feewi taw ko ɗiɗo hen fitinaji etanaji guuraɗi ɗiɗo hen dumunaji kala ƴiƴiije e duppugol e piile ko toon to watte to Alaska toon to Jérusalem taw ganduɗa ko bowala jumagal Al Aqsa woni juma tataɓo e diine l'islam ɓurɗo mawnude caggal Makkatul Mukarrama Madinatul Munawwara ko toon to Al Aqsa ganduɗa hande julɓe nana jeggine oɗon diwan metti windere nde kala kono kadi metti khalifa mo Madina Baye e rimande jaam duumiɗo ko ɓuuri yawde nde wawata artude toon to Jérusalem walla ni hakkude Palestine kam e Israila toon to leydi Sénégal keddana joni ma en jaa toon to Kébémer ko ɓuri en welde kala ko nande duɗe Qur'ana dokkama ñamde timmude woni nguura ala ko ɓuri welde e nande ɗum ala kadi ko ɓuri weldemi e nande ɗum e kala saha nde tawno baydoyagal kala rewi koye dow keccama to Kébémer bono kene fota wonde capanɗe jeenayyi duɗal taw ko Qur'ana ngal hinde daara heeɓi balle payɗi no fewi taw ko nguura iwi kadi koye gorko biyeteɗo Sirinya Bachiru Mbacké Khadima awa baha ko on rokki ɗum toon mo hewani siltude balle mum no fewi e nder duɗe dara taweteɗe e nder leydi Sénégal Ousmane Tunkara gonnoɗo e ɓoggi karale to États-Unis de Amérique ne wiye sukaɓe Sénégal naɓe ceppe tene kadi serane haalde konguɗi ñaɗɗi no fewi ɗum noon gila tan lewru mars caggal nde laamu leydi Sénégal caggal nde laamu Sénégal addinimo kaytol e yeeso suudu ñawore ndu leydi Amérique ñalawma hankkio wonno ñawre makko toon to Washington oɗo saaha noon yimɓe hewɓe ɗamini noon mawo artire e nder leydi Sénégal kono wo accitama o saaha toon to Amérique jaydiyanke Walfadjirinajo biyeteɗo Pape Ndiaye kam tigi oɗo saaha tawete e juuɗe dadiɓe jamma mum kaso toon to e juuɗe dadiɗe ɗum nana ko caggala nde debbo goto addinimo kayitol laamu wonande omo ñamani ɗum temedere ujunere sefti noon ko jaydiyanke caktowo kabruji ko ɓuuri hettude to banggue ñawoje omo ɓatti toon no fewi caggal noon wonande e kala saha omo daña demude wawde ñagade ɓen ñawoɓe nde ɓen ɗaccitte jeeyi sababu e kala saha won rewɓe makko dokkamo haalis o yaltinan ɗumen jomumen dañi noon plante goto mo addana goɗɗo kadi ko million ɗum jeeyi sababu oɗo saha mo tawe e juuɗe dadiɓe guila heccanki ha yetti ɗoɗɗo jaratena julde korka ɓattima kono teskama Dakar e ko taari ɗum kala wiyete ko julde gertoɗe nde tawno ko gertoɗe kewi warede kono ɗo saaha teskama Dakar naɓe hayso ene ñama gertoɗe kam ma wot ko hunde sattude no fewi caggal nde ngakki gertoɗe kono kadi ɓuuri sattude kala ko gertoɗe e ceergol mumen no fewi gertogal temedde jeenayya ha ujunere mbuɗu caggal nde gertogal wonno tan temedde joyyi kono ɗo saaha teska gertogal ene yaha ha capanɗe jeenayyi ene yaha ha temedde jeenayya walla ni ene yaha ha toon to ujunere mbuɗu armée leydi Sénégal fenni yeddi wonande ko wiya felɓodiri e worɓe joguitiɓe armée ji toon to Casamance wi noon ko biteɗo colonel Souleymani Kandé o holliti ɗin konguɗi godani ma en jaa ha toon to ɓokki jawe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe tini jaltugol aduna ceerno Abbas mo ganduɗa gando moƴƴo tawetenoɗo e nder ngoɗon wuuro eɗen nelda duwawa bani men debbo sohna Houlimata Abbas mo ganduɗa ene dari darde fayodinde e nder jayde weltare TV jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kam tigui henno darde debbo e galle ko jinnaɗo makko gorko e yalti aduna jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe kala andu diine ma kam e fedde heblo sukaɓe fof darde makko fayodinde ene nelda duwaw dendagal
ɓesgo wonande on ceerno abbas jaltuɗo aduna hanki toon to ɓoki jawe nde jomiraɗo yurmotomo yafomo nannam aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe kala ɓoki jawe waɗɗani dumga wuro alpha gonɗen koye julde kono eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen ñooti no keewi won hen so tawi nawi ñooti mumen to tawireɓe won hen ne mbiya kewani ñootanede won hen kadi mbiya gaddata law woni hen mbiye gaddi law woni hen kadi ne mbiya ene nelda ha Dakar gam elle ko toon ñooti moƴƴi ɓuuri wonde ma en jokkodire goto biyeteɗo Amadou Sarr ɓuurandirede Jo Sarr taw kadi ganduɗa ko oɗo saha ko ñottiyanke gana keptinaɗo e nder diwan o gandiraɗo ñotola ma dañ ko artani en ko fate banggue oɗo saha ceerno Amadou holko saabi tawireɓe hewɓe oɗo saha ene mbiye gaynata ñotola holko saabi kadi hewɓe ene guitta comci mumen ene nawa ha toon to Dakar e oɗo saha wona koye saha coronavirus beele on ngala caɗele ko fati e banggue ñotol oɗo saha no ñotirton toona. eyyi Sar Abdoulaye Sarr mi weltima no fewi e namdal ma ngal kadi sa namdimami ɗeɗo namde ko namde ɗe coftanmi jaabade inchallahu rabbi kadi mami jaabore kadi no hanirni inchallah eyyi bon min ko Amadou Sarr mbiyetemi gorko mo ndulmaji dembe mais mboɗo jogui place to Dumgour Alpha ɗo ko ɗo min liggoto ko ɗo min mbaɗata karantagal ngal ko ɗo min mbaɗata foof eyyi min dal mbiyammi tan ko par ce que min mi arti law ñootodi mi arti law par ce que jiiɗa ɗo liggey yadata koye nundal yadata koye nundal so waɗi nundal tan a dañata hen hay caɗele goote pour min o par ce que min kilaneɓe ɓe ñotanammi ɓe gaddi law ɓe ganduɗa hoorema ñotoɓe tan pour événement ɓe ɓenne gaari ko saket mbimi ɗumen ko vraiment pour l'instant komi wawa jaggude ɗin ñooti par ce que mi yiiɗa fenandeɓe eyyi jiirum événement o tan ko min kam kilaneɓem personnel anduɓe zo couture ɓe gaari law par ce que aɓe gowi junggo ngo aɓe gowi liggey o ɓen ɓe gaari law mi ñotaniɓe law oɗo saha hande to kaldeten ko keddarami e ñooti wona hunde hewde no fewi ɗum tagui mi dañani caɗele ɗen banggue on banggue mi dañani hen caɗele min o eyyi mi dañani hen caɗele no fewi voilà ñagotomi tan kadi ko sukaɓeɓe ko yoɓe mbattu haqqillaji e liggey o yoɓe mbattu haqqillaji no fewi par ce que min mboɗo yiya sukaɓeɓe ganduɗa hoorema ene jawi Fouta a yen neɗɗo jangga meccal muɗum to Dakaru to o liye ko ƴeewa ruttitade to Fouta ga ƴeewa wadde ga créer entreprise pour ne nanna kalis mais wiyata ko noon somi waɗi imposé Fouta yata somi waɗi imposé place moƴƴo Fouta yata te Fouta ko Fouta meɗen il faut gartiren haqqillaji enen sukaɓeɓe mbawen wonde ga hennene mbawen artirde ga haqqillaji mbawen liggade ga ha no hannirni ganden foof ne dañoɗo min de kam ko guddinmi place am ɗo to Dumbour Alpha ɗo mboɗo yetti Allah no fewi par ce que mboɗo yiiya hen yitere hay somi dañani hen ko mbaɗanma ha kuuɓeje mboɗo yetti hen Allah no fewi mboɗo dañi hen ko ñammi julɗo jeeɗal kala ene ñama hen eyyi sen gaari ha to corona ɗo corona o bon min kam bon nde guddinmi atelier o nde taw corona o hankkadi ne wayno ustima seeɗa ɗum tagui min mi yiyani caɗele corona no fewi eyyi en tout cas dal jinmi wasiyade yimɓe tan ko yoɓe tinno liggey o ha wawa yarude yeeso ɓe jagga hen ganduɗa hoorema par ce que min nden mboɗo yiyanno yimɓe guittat ɗo cuufi mumen nelda ha Dakaru kono so tawi a jaaɓi yaade Dakaru a janggi meccal ngal ha ɗigginigal hande neɗɗo ko woni bonɗo ko foof omo hersa yiidemo ɗo omo andi mbawkoma wonto tolni o itta wutte makko o nelda ɗo ha Dakaru min ko garmi ɗo ko mboɗo yetti Allah par ce que kilaneɓam hewɓe ne mbiyami zo couture min neldanno comci amen ha Dakaru min dañanno caɗele guila e neldede ha e ɗe gueɗe bani noon kono hande ko garɗa ɗo ko min jetti Allah min jettuma won kilaneɓam heɓɓe haallandemi ko way noon ɗum noon mboɗo wasiyo sukaɓeɓe tan nde ɓe mbawata artirde haqqillaji mabɓe soɓe janggi mecce ɗe ha ɗiggi taw ɓe jangguikinaki ɓe garta ga e Fouta meɗen ɓe mbaɗa ga imposé meccal ngal ko hunde ganduɗa hoorema wawde nafde meɗen wawde nafde leñol ngol kadi sa addi ga gandal ngal kadi sukaɓe wonɓe gaɓe kadi aɓe mbawi janggude ma ɓe naftoro gandal joguiɗa ngal pour mino ko ɗum woni importance o voilà yo Allah reen tan yo Allah wallu wonno ko Amadou Sarr ñotowo ngana toon to Dumga Wuro Alpha arti e wasiyade sukaɓe janggoɓe ñooti yoɓe tinno ɓe duccito e gendi mabɓe ɓe ganda won wonɓe toon ene poti ñotanede caggal kadi ɓen saaha ene cikkani ñotoɓe wawɓe tawete ko Dakar tawala kanko hoore makko o heebi keɓugal payidingal ko hakkude Ndar e Dakar kono ɗo saha waɗa golle mantiniɗe toon to Fouta ha toon to Dumga Wuro Alpha sen giwi toon to Dumga e Sénégal paɗen ko toon to Mauritanie jagorɗo
kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie wowi wadde kala kikiɗe so huccidde ɓesguji Mauritanaɓe kala andinaɓe oɗo henna mboros coronavirus ɗo yarata e nder leydi Mauritanie ujunere capanɗe nayo e joyo woni ƴewdaɓe tawani jogui oɗo henna mboros ko capanɗe tato e tato nogas e jeetato keeɓi cellal mumen nogas e jeeɗiɗo oɗo saaha nana joña e banggue kene wona yimɓe jeeɗiɗo ne tampima ballita e fofandu yimɓe nogas oɗo saaha ene caɓori no fewi ko wona ɗum ko hanki jagorɗo kalfinaɗo cellal ɓallimo leydi Mauritanie holliti nokku guiɗi makko kame diwan mum kala oɗo saaha goni koye wen peƴƴerde tatiɓire coronavirus gam teskede ɗeɗe henna jonte tati kala ñaw coronavirus mo mboros ene ɓeydi ƴellitade e nder diwan mo guiɗi makko ɗe mbiya tan guiɗi makko naɓe julde faya nde yimɓeɓe mbawata rentade no fewi goɗɗodira calo ɓattodirde ganden ɗiɗo henna mborosaji ɗi ɓuri bonde kala koye neɗɗo joguiɗo ñabbuji chronique ko wayno diabète tension e ñabbuji goɗɗi ha tenti ɓen wonduɓe asma gonnoɗo horejo leydi Mauritanie woni Mohammed Wuld Abdelaziz ñalawma hanki o kanko e hujjiyankoɓe makko kala ɓe ɗamini noon so tawi ɓe jolodima e ɓen loskoɓe ko wiyetedemo hankkadi no wellitama yo yah e haajuji makko kala kono ala ndeke wona ɗum ko dumbaɗo oɗo saaha mo gonɗen e galle makko to Nouakchott o yaltata o natata tene kadi ko moftaɗo toon ha ko laamu ngu felliti ñawdemo kala walla ni ha ko suudu ñawore jogori ñawdemo kala kanko Mohammed Wuld Abdelaziz caggal balɗe jewtuɗe wonande nde gendarme aɓe kurli galle makko toon to Banishab e nder leydi ndi ɓe tawi toon 65 kilo taw ko kanŋe ndaw ko woni galo ɓe tawi toon kene wona 470 milliard koppareje ugiya ndaw ko woni galo musidɓe te taw jiida e ko fate banggue geloɗi beya baali nayyi galleji kuɓeje masiŋaji sardiŋaji fermaji ɗen gueɗe kala holto itti ɗum e nder ɗiɗo hen duuɓi sappo caggal wonno tan ko koninke mo hinde général e nder leydi Mauritanie kono kadi siftinde ona wona kanko tan woni hoorejo leydi Mauritanie meɗɗo dumbede e nder galle mum kanko hoore makko o dumbino gonnoɗo hoorejo leydi Mauritanie e nder galle mum taw ganduɗa komo laamu ngu walla mbiyen mo ɓiɓɓe leydi ndi cuuɓi e dow wellitare wona koninke wona haydara suɓano ko hitande ujunnaje ɗe jeeɗiɗi hitande ujunnaje ɗe jeetati ko nden o folli on e lefol laamu o dumbi ɗum e galle mum woni Mohammed Wuld Cheikh Abdallah welede Allah oɗona ha joni toon to Mauritanie keddorɗen ma en kaale jillu jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali woni Zeyni Moulaya jillu mum hanki toon to leydi Mauritanie dañi joɗodade e hoorejo leydi Mauritanie woni Gazouani wo yettini ɓatake ba ndaw jillu cehlagala kame golle hakkude ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi les 360 Afrique ɓe kolliti julde korka yettima Mauritanie wona julde guertoɗe ala ko jawɗi ɓe pamnotoɓe peyleydi kono teskama jawɗi hikka ɗi ha tenti daral ngal El Mina commune mum jawɗi ɗi ne nguli jaw memota ko prix ɗi ko dow tan goni hewɓe noon merima jaam kon tokoson kon konne kadi prix mum memota ko gam teskede hitande hikka nde jawɗi ɗi ne ceeri no fewi kono aynaɓe yeeyoɓe ɗiɗon jawɗi ɓe kolliti saabi ɗum jawɗi kewɗi hande nehete koye mbaadi ko fate banggue jamde nde ne seeri ɓayde jamde seeri noon alay saago jawdi seeraɗa ɗum saabi jawɗi ɗi ko jamdi tan wuldi jaw memota ko ha joni toon to Mauritanie keddorɗen Remi Info heeɓi ɓataki iwde étudiant ji hewde étudiant ji irsi taw ganduɗa étudiant ji jangguɓe ha keeɓi seeɗan fagal mumen kono kadi fotɓe wonde koninkoɓe garɗuɓe e nder leydi ndi ha ɗo gonɗen jagorɗo kalfinaɗo jangde towde tottaniɓe ko fate banggue diplomatie mabɓe ɗum jeeyi sababu koɓe hofgoɓe goni hay so tawi woni ɓe keeɓi ballal wonande iwde général woni iwde général Hammadi Wuld Eli Moulaya taw ganduɗa ka woni deuxiéme chef bureau BD renseignement militaire on hooremo holliti yeɓe muñ ɓe jokka golle ene wawi maɓe keɓoy kono ɓe kolliti ɓe dartinta goɗon hofgo so wona ɓe keɓa koɓe jiiɗi hebde ko union européenne walliti Mauritanie kene fotta wonde million ngaji sappo taw koye koppareje euro ɗum ko caggal nde ɓe jaltini 200 million ngaji sappo euro ɗum noon fayi koye Sahel kame Afrique centrale ko wayno Burkina Faso Cameroun RCA woni Centrafrique Tchad fayma Mali kono ne kadi Mauritanie Nigéria
Niger ɗum noon ko doɓɓe ne ngari moltade ko ɓen keɓata ɗeɗon balle Mauritanie noon wonno won doɓɓe ne ngari moltade toon ko ɗum jeeyi sababu ɗeɗon balle kene fotta wonde million ngaji sappo koppereji euro jettima toon to leydi Mauritanie to Mali nonne kadi chroniqueur walla mbiyana chroniqueur taw ganduɗa ko Ras Bathia rasta jaltunoɗo kaso e lewru avril kan woni duttiɗo oɗo saaha mo gonen kaso ɗum noon ko caggal nde waddana kayitol laamu walla mbiyen nde waddana kayitol tawanimgol kayitol ko wonande syndicat ji heɗiɗo heedanɓe magistrat ji kame ñawoɓe ɗum ko caggal e jewte mabɓe ɓe nde tuumimo wonde o haali mumen konguɗi cofɗi mettuɗi kono kadi won ceernajo bajotoɗo biteɗo Chouala woni biteɗo Chouka woni biteɗo Chouala Chouala Baya noon ke Chouala Baya Haydara hollitino kala nde Ras Bathia Mouhamed Youssouf Bathily rutina e kaso ma taw mo toon to nder kaso to kono hewɓe kolliti o nattoyani toon o mona tan ñaama maafe makko oɗo saha mo gonen ko konngudi tan yidde yaltindemo ɗin konngu noon dañi hewɓe e jaydiyankoɓe windoɓe jaydeli ñiŋi ɗiɗon konngudi ɗi o haalno ɗin kono ɗo saha kama Ras Bathia ne tawe e suudu niɓɓuru caggal nde yaltuno kaso ko ɓooyani ha joni toon to Mali keddorɗen wonande ko fate banggue jaydeli kewɗi mbindi oɗo saaha ko fate banggue mankugola laaɓala yoga e boli Bamako ha tenti ko fate banggue caniveau ji ɗo jiiɗa kala ko mbalisaji ne kewi hen hewɓe so pitti kewani waɗoyde e pubilaji beddoytoɗi ɗiɗon mbalisaji heewi tigui weddade ko nder ɗiɗon caniveau ji ko jiiɗa kala caniveau ji nana ɓuuƴa taw ɓuuƴata toon ko gilli yoɗani larde welani ni hay haalde jeeyi sababu noon ɓoyata ndungu ara so tawi kadi ndungu ari ya taw wonani ko fate banggue inondation yo layru ya taw jogorani wadde e nder Bamako gam teskede ɗeɗon gueɗe kuccela jeere muɗum so tawi tan julde korka ɓattima ko ɓittodiral manggal hewno yiyeede hen kono hikka teskama aɗa wawi waɗɗade weloma dogna ɗum e jeere kuccela a yiyata hay neɗɗo goto ɗum noon ko caggal nde bukki ngakki addude haalis no fonno addude kalis woni wiro ɗum jeeyi sababu wuuro ngo oɗo saha ango yatiri caggal no fewi to banggue faggodu bandaw hoorejo leydi Mali hanki kikiɗe waɗi ɓattaki mum faade umma islamique kame ɓiɓɓe malinaɓe kala duwaw caggal julde korka ko duwade e julmo wuuri nde Mali yaltata e caɗele ɗiɗo fitinaji kareli gueruji ha tenteɓe bifteteɓe joguiɓe armeji jihadiyankoɓe wakkiɓe fetelaji haalulaji dawrugola haalulaji puyɗi e nder réseau sociaux ala kala ko acci hen foof yo Allah ittu ɗum e ɓerɗe ɓiɓɓe malinaɓe kala ɓe gona neɗɗo goto ko ɓattake bandawa faade e ɓiɓɓe leydi ndi kala sengi wi to leydi Mali paɗen ko toon to leydi Gambie jokkodiral hakkude Banjul kame Rabat ɗum ko ñalawma hanki o jagorɗo mo leydi Maroc woni Bourita taw ganduɗa ko jagorɗo kalfinal hakkude leyɗele kame Mamadou Tangara jagorɗo kalfinal hakkude leyɗele mo leydi Gambie ɓe mbaddi yewtere taw koye vidéo conférence ɓe garti e haaldude ko faade banggue Sahara Maroc kono ne kadi e udditugol consulat mo leydi Gambie taw ko toon to Dakla ɗum wanno ko jeeɗiɗi lewru janvier hitan une ɗiɗi e nogas e wallodirde e Maroc gueɗe kewɗe e nder leydi Gambie sengi wi toon to Gambie koto Côte d'Ivoire paɗena leydi Côte d'Ivoire subaka hande o ɓe juuli julde mabɓe korka caggal nde ɓe kolliti ɓe jiiyi lewru ɗum nan ko Mali taw ko laamu ngu Côte d'Ivoire Niger ɓeɗo kala kollirama juuli ñalawma hande o kene fotto wonde capanɗe tato e jeenayyi sous officier police kam woni ko dari yeeso tribunal militaire toon to Cocody gam tumedeɓe juuɗe mabɓe ne moddi ko fate banggue ɓen asoɓe kanŋe e suuɗayro en jillu jagorɗo kalfinaɗo hakkude leyɗele mo leydi Libéria toon to Abidjan oɗo saaha kene fotto wonde sappo e nayyi ɓiɗɗo Libéria najo jagganoɗo e jango wannogo toon to Bobo ɓe noon ɗaccitama ñalawma hanki o to Ghana jokkodiral hakkude Ghana e Nigéria ɓoyata Mouhamed Buhari ma nelsete timmuɗo faade toon to Ghana gam yewtere hakkude mabɓe ko fate banggue jeeygu hakkude leyɗele ɗiɗel koko dartino kene woni joni duuɓi ɗiɗi on sette noon mawo yaa toon ñande capantate gonduɗo lewru ha ferma goho lewru fandu so jomiraɗo hodiri Burkina Faso armée leydi ndi holliti guila joyya ha ferma ñalawma hanki o ɓe jillo e nder leydi ndi
tenti bange kerol hakkunde leydi burkina kame mali ten ɓe inni ɗum ko hunde noon ko teddungal konin koɓe lindi ɓe koliti ɓe nangi toon boni ɓe yonɓe no fewi ɓe bonni toon basuji nayyi seɓɓiti ɓe hinde jihadi yankoɓe nigéria kene fotto wonde 40 julɗo juulannoɓe e nder juma mo jibiya ene tawe e nder etta mo katsina ɓen tigui bifta kono police ndetini fellodiri e ɓen biftinoɓe ɓe pellodiral ngal noon haaɓe mbawi heftude hen 3 ɓen sappo kam ɓen biftama haɗo ɗo gonɗen cuwa taw yitede Tchad caggal nde koninkoɓe leydi ndi kolliti wonande dañi polgo e yeeso rebel mo facte rebel facte hanki holliti hay so tawi woni nagganama 156 wonande rebel jeyani sabab ɓe polan ɓe jaɓani nguɗana polgo mappato hakkude mum e Lisbonne ballal timmugal 56 koninke ma ngar toon to Mozambique gam heblude koninkoɓe Mozambique gam kadi darnade haɓade pelle ceɓɓitiɗe taweteɗe e nder leydi mabɓe Cameroun gorko tumaɗo ko gorkati kam taƴana hanki duuɓi 5 e kaso taw ko biyeteɗo Loyika Batu Keñorango toon to Émirats Arabes Unis taw ganduɗa batu o ko batu arabeɓe ko fate banggue piyanɗe gulɗe jaw balɗe hanki derguidde toon to Palestine ha ganduɗa kene fota wonde hewɓe pittali men guittama hen yilirde arabeɓe ko wayno yilirde arabeɓe taw ko ganduɗa ko jagorde kalfinade hakkude leyɗele hakkude Maroc Palestine kame Jordanie Égypte Arabie Saoudite ɓeɗo kala ene mbaɗa batu gam kaldigala hakkude leyɗele ko gam kaldigal hakkude mabɓe pelle ko fate banggue caɗele baɗoje toon to Palestine kame Israila ko wayno diplomate iranien waɗi jillu mum hanki toon to Syrie gam kaldigal caɗele Palestine kame Israila ko wona ɗum ko jamma hanki ko jamma bomboje piyanɗe gulɗe jaw toon to Israila hakkude mum e Palestine ha ganduɗa kene fotto wonde 45 neɗɗo mbasi en pittali mumen hen 12 ko sukaɓe ɓe Palestine naɓe yimɓe jeeyo ko Israila naɓe hewɓe gañima hen ɗum ko piyanɗe hanki gulɗe jaw musidɓe tedduɓe jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe ene habra mona ñalawma janggo alhamisa so jomiraɗo hoddiri jayde nde watta kabruji kono kabruji mon ma tawtoyon aljuma e sawtowol musidɗo men haali Abouba ɗo e nden yo jaam jogomi jogo mona musidɓe tedduɓe musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranena